Maria Bogdan. Harai ko honno mo joga ka maison central. Modi an. Ko honno be innete. Mamma dal fadal. Kila honde sa ibe joga. Bi le 27 octobre 2000 combien 20 harai hido humpondirde humpondirde sa awa harai joni be joga ton dum fo be nyaawa maka be nyaawaka hido mari bibbe bibbe njelo mari o njeego bibbe njeego harai ko honno no won don e wadirde gafi danka golbe bobo be hore modi mon alaado holer do de miden sun jiya ba ala si ala ko walla ma danka gol bay ko ko yara no dum hanni bay ko be hande ko hulata dal ma be no don be hulay kono le ro meden bitti mo dan honno fi nyamete on won do wadirde fi nyammingol e bebi be non non fou ni ni no satti ha mobbe yer ko dum anni wo be wallito mi haray ko honno mardon ko toro don jama on e fi o situation do tor men toro to nambe ben e wallu men be acci tan men be be bibbe mon hari be jangude be fou be jangude e ko honno gerdi don ha o ane lanni ko satende honno hebu don e der mudum mene nyawli ka ekol to me yo bali taw abe makke no joga ene me ngaccu don tawa ani ollan na men dara situation ni si be makke akite ko honto e fu tawon kam ni ko pita pita e hodon gon kon no inete ma sous-préfecture masi na e andintene la honno modi mo wiete Mamadou Alpha Diallo Mamadou Alpha Diallo aray ko sofonia do woni ka holudon kono karti on do wiete tamuya tamu sonfoni aga sonko tamuya be na sector on do ko sa yombo be nangi on ler hombo ko jemma ka ko nyalorma ko jemma wono ventuner ni ka sudu be nangi mo dum ka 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 yasi ka sudu do be arbe konki men udditi be yettu no piji go kadi ga ka be jettan ko an ko be na tan der ga ba be ko nti kan be tigi wuditi ba fa nga be wuditi dum be na ndi njara yo ne toro so la mu be wallu ni ko be nanga no ne ma be no nauni ne jogi ti pay ko yi so nja on ala wono a men toro to men jeje ko be acci tam ne ba be ala e hala politik be tawra ka rufus ko kindi abe gollata dum do be artum be hawrundire e mun do na ay do be woni ara yo bobo mo tambi don do ko bi do mabbe ko mo lebbi jeluni ko mo en na katuma ko du woni hari ko telen 5 ma o mari fe on do be makko joga hari ko 5 ah njara